Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windiogui TV onon kala on calminama e mbadi kuktidinde caggal calminali noon ko yettude Allah tigui dokkude en kattande e bawal eɗen gandi émission meɗen fodde kala dimanche so oɗo saaha heedi taw waɗanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde Thilboumy Ndiaybé ɗum noon en calmini rewintoɓe jewte meɗen toon to Windiogui TV onon kala on jarnama kadi on jettama no fewi ko wona ɗum ko émission meɗen fodde hande toɓɓere meɗen gartaten koye toɓɓere wonde fayde toɓɓere fonde yewtede nde wonno eɗen gandi gartaten koye nder galleji ɗi gartaten ha joni ko gandanɗa hoorema ko ressodirɓe ɗiɗo nde wonno so tawi eɗen mbiya ressodirɓe ɗiɗo moni kala ene foti andude fodde mum moni kala ene foti andude kadi holko waɗɗe e muɗum moni kala kadi ene foti yurmade goɗɗo won nde wonno so tawi yimɓe ene gurda walla so yimɓe neɗɗo suɓimama e nder yimɓe vraiment so tawi ari e ma aɗa foti nangude no poɗɗa nanguide ɗum ni jiiɗa ɗum jiiɗa enɗam mum jiiɗa kala mo yiiɗi jiiɗana ɗum woni debbo woni gorko on hande noon gattaten koye ressodirɓe ɗiɗo sen mbi ressodirɓe ɗiɗo noon hen saahaji caɗele ene mbaɗa ha dewle ɗe gandanɗa hoorema ene mbawi wiide dewle taaƴa hen walla enɗam taaƴa hen eko nandi hen eko nandi hen kono gattaten koye ressodirɓe ɗiɗo saaha aɗa resa debbo an gorko Allah waɗa ko gandanɗa hoorema haajande muɗum woni debbo sanko woppo gorko taw aɗa jibine muɗum sukaɓe machallah saaha aɗa resa debbo jibdina e mum Allah waɗa donkon wawodirde moni kala Allah suɓuno ɗum moƴƴere o e dañca gorko o e dañca debbo kono an gorko o taw ko an jogui sukaɓe ɓe jaaha ƴewya mo ganduɗa mo jiɗɗa mo korsinɗa mo kooliɗa mo ganduɗa kadi so tawi a suɓimo ɗum e nder yimɓe so tawi ari ene wawi moftudema mofta sukaɓe ma kono ko ɓuuri hen hewde so tawi jomum ari ene wawi saaha daña mo ganduɗa meeɗa resede saaha daña mo ganduɗa kañumne joom galle mum koko sankino yiiɗa ɓamtude ɗum wawa suudu ɗum suura sukaɓe mum saaha kadi aɗa daña mo ganduɗa kañumne wonmo ressodirno Allah waɗa haajande muɗum manam ko Allah waddata yimɓe ceergal waɗa taw ne woppi sukaɓe gorko yaaha ɗalde ɗum e sukaɓe muɗum ne neehi ko ɓuuri hen hewde gonta koye galle eɗen mbawi wiide bamma walla gonda e yumma gonda e sukaɓe ma ha gorko ara tawma ɗon yinma yiɗirma dewgal e sunna e farilla kaldon nanodiron oto jejjite tawne garta aɗa ƴamade aɗa andi ene jogui sukaɓe nde garta aɗa ƴamade kañumne ene andi aɗa jogui sukaɓe aɗa woppi ɗumen galle gara kaldon nanodiron yaaha galle ma ara noon gam yidde wurdude ma ara yiiɗa sukaɓe ma machallah ɓe tawton ɓe kala ko sukaɓe ma jiiɗi kañum ene yiiɗi ene wuppa ene fitta ene lawƴa ene ñammina ene yarna ene reeni kala ko sukaɓe jiiɗi tan oɗo debbo desaɗo e nder galle ari ko lomtade e suudu janandu kono ƴetti sukaɓe muɓe waɗi ɗum ko sukaɓe muɗum haydara mankirta ɗumen kono an gorko desɗo o saaha aɗa yejjita aha mo desɗa oɗo ne gaddoyta ɗum de aɗa andi ene jogui sukaɓe te andi cuhlel ene ɓatti jinnaɗo mum kañumne ene ɓatti ɓiyum nde wonno ndeysan sinno ko saago ma kala to gonɗa taw ɓiya nana sara ma kono ko ɓuuri hen hewde ene galduɗo ene wadde e kala saaha so tawi jomum ene hurtoyo sukaɓe ene kewi daaƴede e nder galle wiye yo wondu e yummum walla yo wondu e bamum walla yo wondu e mawnum kono eɗen gandi sukaɓe ko janggoɓe chaque weekend ene jiiɗa yiide jinnaɓe mumen chaque nde école uddi ala to ɓernde ma dogata so wona aɗa yaaha e jinnaɗo ma walla ɓe an gonɗo desaɗo noon so école uddi tan hakkille ma woni yo sukaɓe ma gara gonda e ma hayso ko lewru walla lebbi ɗiɗi kono ndeysan won hen worɓe ɓe ganduɗa kañumen pinani paamani ganda aduna haydara ɓe ponmi wiide noon wona worɓe foof mbayi noon so tawi ɓiyum ari e nder galle darda ɗum yitere bonde darda ɗum yitere kiram darda ɗum yitere nda fotani dardu ɗum gaddana hen oɗo jinnaɗo walla oɗo tum sudwa mo gadduɗa e nder galle darda ɗum yitere nde ganduɗa fotani dardu ɗum mbiya holko saabi ɓiyo ne ari ɗo e nder galle he nde ndesanmami de en kaldani ɓiye ne ara ɗo kono neɗɗo so tawi a yiiɗi neɗɗo a yiiɗat ko takki ɗum a yiiɗat ɓiyum jiiɗa jinnaɓe mum jiiɗa sehilaɓe mum kala ko yiiɗi jinna ɗum
nde ettuɗama gadduɗama e nder galle he kañum ko juɗɗo mo yiɗi sukaɓe ma yiɗi bande en yiɗi hoddiɓe ma yiɗi sehilaɓe ma holko saabi annene so tawi a addi on ɓiɓɓe mum ngare e muɗum holko saabi a nangirta ɗum no nangirta ɓiɓɓe ma ni an beta a yejjit konko goppuɗa e galle konko renatma sukaɓe ma konko ñamminta no mbimi nanni konko renat a yiyata hen haydara ko musma holko saabi so ɓiyum are e ma jilli hen tan jiya yeeso ɓawlo wiya kurum mbiya noon aha noon kalden gonga saabu nde gaddanmami nde mi wiyani saɗa ara ɓiye ene rewe ma bandam en neɗɗo noon so tawi a yiɗi ɗum a yiɗat ɓiyum sa yiɗi ɗum a yiyat ƴiƴam mum sa yiɗi ɗum a yiɗat kosama mum kono mbaɗa yiɗi ñebbe mi yiɗa ndiyam ñebbe ɗum wawa wonde worɓe ɓe gattire hakkillaji mon ɗi no feewi gandon rewɓe ɓe ko bandiraɓe moɗon rewɓe sukaɓe ɓe ene wawi wonde ko ganduɗa hoorema ko baajiraɓe mon saabu hay goto anda so cukalel mawni holko holto naftortoɗo ma yi neɗɗo adda ɓiyum e nder galle taw joom galle mum jibinani ɗum yaha ha gandanɗa hoorema cikkatani ko on jibini yaha Allah uddita ɗum jogo mo ganduɗa ko joom suudu walla mbiyen joom galle yummum jogo ɗum joggal moƴƴal horsina ɗum teddina ɗum faw ɗum place mum sodnum hay galle hajjunoya ɗum nanɗo ha wayni leydi holko saabi wadde on gartita hakkillaji mon e worɓe ponmi wiide heewi hande dewle bonɗe heewi hande to probléme waɗi heewi hande taw aɗa yiiɗi joom galle ma kono joom galle ma rokkani mino joɗirɗa sababu no hoɗum yiiɗa sukaɓe ma ɗum wawa wonde neɗɗo sa yiiɗi ɗum a yiiɗat ko umme muɗum ha tenti noon mbiɗa aɗa yiiɗi oɗo debbo aɗa yiiɗi wurdude e muɗum mbiya a wurdata e suka mum wawa wonde ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fone cin ɗum min jaaɓe min gartu kadi e fannu goɗɗo so Allahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama